debbo addanno wiya debbo ne yurmini ko debbo e der galle taw ko debbo debbiido debbo gandudo holko fisti debbo e der suudu walla debbo e der galle woodi ne yurmini sabu dum o do wonko woni e faggaade wonko wadde addande galle te tawi fudi don mawni ene foyndu to e barke ndidon buubri kono rewbe hande burbe hewde hen so ngare galle kanyumen mbiyatan maaro ko kanyumen ko kanyum poti sefnaade gorko chefno yumum gorko chefno jeekiraade chefno minirade hay sehilaade gorko yo chefno yon den koy galle tan onon rewbe hay yumum gorko on suusa haalde dum don hande ne heewi to ganda hoore ma ne daade dum suudu mudum hatta hay yumum suusa haalde dum non wana dum fuuri addu debbo e galle debbo kay ko addume galle ko ko tiagal an jom galle mum gaddu dum ko famin mum sehilaade mum fof mudum jeewa wonde non ko wiete ko hen sahaaji fabbe wodo jabba jabbeda gonga biya ka non yibbe gartani jabbay dow maade kono ko hakilanta ga rokete do an debbo mbawa famde hono mbawa wurde mabbe kono hande o debbo fo gardu so tawi goddo addama tan wi ko yaware te yaware ala dum do ko ken tawbe dum dum non wadde so yimbe tawi nde sundiri poti goor fo ko goddo hakkille ido sakkudo ko wi'ete ko munyal kono dum do idi ke ne yurmini en hanni hano hande do andato o to faani dum non neddo tan saaje dem be est ce kanko debbo ko kangal wala ko jeddo mi haali hanki mbimi neddo fo ni hangi hay so sokondo goor neddo kala ndo siki o hanga be on saha parce que yel mo ponno de hirsudu ma meedano darde hay gite mudum kono so nangima hen saaji ala bikito e juudu mudum wadde fitu ko on saha ka kangal kono non kaadi jaari ha ne do jettoy cukulel wambi dum yaade mum ha timme woyndu mi jake lawol he minde ko badde ko ma jani rutto fitu do kaadi kam ko kaadi kulbiniri ha bolti o ko pellital mangal yaati dum non yalla wadani jam kare nda plateau non tigi kaw alsan machallah kono dijjedu anani ko kaw alhasan haliko kadi anani miijoji rewbe be kadi en badu yino reportage e kadi o do problem dijjedu e yadandi lelol beddo ko yewtidde so tawi dundu fudi hakkunde bernde labi nalantaake jambere nalantaake jasine da ko debbe la gurodo ma laaba ciar so tawi no kam lowdi ndi lowama en wayno rogere arwani ni de kanko kaw alsan o diggini dum go min non nayrotomi ko fannu goddo sabu dum gede kewde nana mbada e der galleji he sabi dum ko worbe be bismillah de tawno gorko won responsable c'est ça woni wonde responsable non ko andudo wonde beedo ko rewbo ko mi desndado be haadi ko mi desndado be non goto hen fof fodde fonde wonde hakkunde mum dem mi wada ha timma kono non mi wiyama wonde haadi ko mi desndado ko min addibe do kambe dido hay sinno so tawi wonde mi wawa fondude do bangi sunde yobi fondu e do bangi wenje dum woni ko woni don aywa kala hen mo podda burnada dum taw feñani kono hen saaji est ce que andi worbe be ko kambe ngonata nafi geji rewbe be ha dum men mbasa tigrigi ha joni jaggondirde wala jokkondirde wala won hen ni mbiyata wonde so tawi rewbe men beldi arrangean dum men merci dum eden jeedum hande e der societe men ko gonga dum ne gadi aussi il faut kalen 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 hal fof kalen dum don njewten hen gadi ha timma gonga sabu dum so tawi wonde par exemple rewbe debbo ari adandi datowa kala no yiruma ko non woni no awratma seldi dum woni gedal gal so tawi ay hi addo yi debbo wona question posam ne tekki tan bodo wada ala sabu dum debbo rewbe ma ko an foti wawde wadde fere so tawi belda no belda holno be beldirto non so tawi wonde yewtere joli an tigirige a jolat e yewtere nde esoyeda jolnude goto e fof e der de don yewtere sabu dum so jeldde jerondiri tan jencude dañete wallahi dum woni ko woni don kono so tawi wonde an so jamma jengi a yontama tigirige a joni do kajja wallahi ya wonde o rode kanyum fa tabarakallah mashallah labani wala ko ni woni ndaway anda holko foti wadde wala anda holko foti fewjide min ni mi yida mo ni mara ko nena men porsimi hen e ndar wodon tuma wala ko kore jam porsimi hen wala ko eldam woni don e ndar wodon tuma dum non so tawi oyto debbo yalti sikara wonde ko kanyum woni jida do sa yito oyto la meme chose dum woni batta est ce que mbel digu en way wadde e ndar galle wallahi wodata wodata de dum non kala cikkudo wonde ko kanyum burna tan sare nake war hore na way kewde hen wona solution non ko wadi ko wona solution kono hen sahaji aussi ne wada hen sahaji non so tawi en ngarti do bangere rewbe do ene wada rewbe ala ko yonata dum en sabu sa ƴiwi no tobbere nde ardini en lowdindi ardini won sikkornobe wonde on mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni debbo jeewo o jibinani ko dum saabi debbo jeewo o jibinani ko dum saabi jogi kiram e debbo lembelo
taw alors que ce n'était pas le cas parce que menani mo jogi bibbi dido non mo jogi bibbi dido ma kaw artu hen mawbe do labbi dum menani mo jogi bibbi dido mo jogi bibbi kono non won ko saki sabu dum kanko ko bondo tan ko gonga won ko saki ko saki ko woni holdum sabu dum yehi haa do ngandar ma iki ko yalti wi wonde jogdima chaele e jobe gorko o sabi dum ko kanko debbo jeewo debbo wana debbo modjo a fami gonga te gedal gongal dimal gal an holne innirta da biddo hey. Inde ne way welde ni kala so innirama wel jira ko ene summa ene sajo en ro non duma sel hey. Ewa ada andi don arrière pensée waaw wonde don parce que odo ko tokarama neddo kam jogata ko miijo wonde odo mi inniri dum odo en ro non duma te inde inde kam ada ada ko woni hen ko est-ce que joomene jogo miijo wonde odo so yaade odo ma wadum ma haajo ballo gedal ta ko miijo dum woni gedal gal ko dum non saabi wonno no reggini de parce que be jogara ko godon miijo ne cierno alsan wi ni so tawi wonde neddo wonti wonde ene wonde hakkile makko ko miijo tol en rodon tuma mo ƴew hakkune makko e Allah o wasa ƴewde aduna ay do enen kala ken hobbe ken arabe ken horobe mo jikki ko gasata mo jubbi ko gasata mo bafti ko gasata mo metti ko gasata Allah ko gasata son Allah mo lahi ko ko gasata ma mo wi ko amadu mi am nam o wi aduna ko bobri gardo kala jamar ko hay goto resata eske mono wi ma huma na aduna sudda tampere hori mo dum mo hurtini aduna dambe kala sanju ko musidum gonga wallahi dum woni ko woni don dum non ene moddi so tawi wonde ala ko heddi so wala iblis nate men parce que iblis ene heewi dole ko ko roka ha timmi wallahi so tawi wiyono mo wonde iblis so nate ma so tawi wonde ada dari innu Allah njododa dum woni gadal gal parce que ene heewi dole dum non saabi en rodon tuma so tawi ala ko heddi so wona iblis arema wat fere miijoda miccoda jango e jam ganda wonde hol caɗele jogore wawde jibinde hande wonati wonde neddo e jese yimbe be le 1 wallahi te le 2 so tawi o wadirno dum wonde ko o mo jogi hen kiram ngurdam makko e hore mum boni okay te wona ngurdam makko don boni sabu dum hankande o surti sutura churi nodo e der odon galle sukabe makko bo dum woni ko woni don hono hono jahirto école joni non ko dum woni ko woni don hay hande don hande en tolni ma ndeysan e société mo gandanda hore ma bonan deji di beydo to tan il faut yima gandum parce que jamaanu o yaadiri non sa ewi senegal ne sifuri ene way wat boniyan kagal yimbe be buri wode wotude hakkille wallahi e ko wadate ko moddi ko so tawi ka bodo o ko moddi tan so tawi wonde ko aduna ngabirda sa renaka a iwat e moddere de paya e bonande ne tawno so tawi bonande e moddere so tawi ha joni moddere buri hewde e bonande tan bonande majjat kono bonande so buri hewde moddere tan moddere majjat dum non dum woni ko woni don ko donc nak ce qui est l'essentiel mi faw don fili dam mi rokko o mo gandanda war ma kanyum bonande ne jogi hen ko heewi ko fari hal ne tawno do wadi do ene wadiri ni ko kambe koddi e do legal goral dum non bismillah ma tokara non tigi ma sha Allah won to kalda worbe be abi jiba galleji hay hanki ko dum bimi ha dum non kawti jian